Mayde ko dabal gotal ala mo falti laamiɗo e laminaɗo ala mo nde herti ala mo mayde jaggi ha ɓocciti ala jaaɗo arti ha ko tawi toon halti ala kumpiɗɗo wuurɓe sanga nde o humpiti arore e kala saha tawa ala mo tinti mbiɗo waƴa yaaɓe kono hooram ina jooti sabu gurdam ina rabbiɗi ala hen ko juuti so gurdam ko gongo mi yeddani mayde e jaati so gurdam ko jamma wonno jottoro koko weeti kala ko meeɗi wonde ma meɗde natti gurdam ko yiru jabbadi ala ɗo ceerti mo taga wuuri fof nde saare ma meɗde o yalti